بسم الإله لفودري وجدت جمون دون شري درجات مودم أنبري نصفتو من غير تابدا. holno daka ardi e cosugol daka ina gasa e wittoji goɗɗuɗi ma wood nawtuɓe ɗum ha to guine Bissawo e gurdam ceerno Alhaji Ali Thiam. ɗum ko gila hedde 1908 kono ceerno Alhaji Ali Thiam ummimo guine Bissawo ari to wiyete Casamance o feewi wuro wiyetengo Jangi o tawi ɗon ceerno Aliou Diagne. nde ummi ɗon ko nden o susoyi Madina Alhaji koye ngon wuro ceerno Mouhamadou Saydou Ba tawimo ko ɗonne kadi yi gadanol mum maade dewal Allah timmugal gonɗen koto Daka soɓɓulde hedde 1927. muuyo ngal ɗo dewal Allah naati jiyaɗo Allah o felliti ruttade Fuuta ngam waynoyade seeremɓe makko o arta o ɓatto ceerno Alhaji Ali Thiam. nde o artoyi hedde 1927 o wondi e ceerno Alhaji Ali Thiam ha hawri e ladial e 1935 ko nden o wummi ɗon o susoyi ngoɗo wuro Madina Gounass. kono ko e 1942 ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayyi ɗiɗi ceerno Mouhamadou Saydou Ba fuɗɗi wadde Daka Medina Gounass. e on saaha noon Daka waɗeteno koye nokkuji cirtuɗi e saaha ndungu saabu ko lulde golle o nawdi hen dewal Allah. ma mbiya ni ko lulde dewal Allah yaadude e ndema. e 1942 nde o arti Makkatal Mukarrama lawol makko gadanol 1941 o waɗi pottital Daka gadanal. nden hitande Daka waɗa koto ayno maadi. e 1943 ko nokku biyeteɗo Giwna jaɓɓi Daka hakke lewru ɗon ha 1947 ɗanle l'islam nde o yuɓɓinanno haɗi Daka o jooɗade. ko 1948 Daka o ɓamti e tawtorede ngol ɗon lawol gadunol ceerno Baro. e 1951 Daka waɗa nokku biyeteɗo Nem. e 1960 ko Fass yontono ko ɗon kadi Daka o fuɗɗi ñiɓde e kala hitande e nokku goto. e 1961 ko nokku biyeteɗo Boustane Daka waɗno ko ngol kadi woni gadanol ko tanum Cheikh Tidiane Sharif ina tawtore Daka o. tuggi 1942 ha 1964 Daka o waɗa ko e nokku goto biyeteɗo Umfatu. e 1963 fewde hande Daka o ñiiɓi e nokku goto ɗo waɗate hande ɗo westande kiloji 10 wuro Madina Gounass. ma mbiya ni kadi koye nden hitande Daka o fuɗɗi reggodirde taw taƴodirta kala hitande. ɗum waɗi koye ɗaɓɓade Fuutankoɓe arnoɓe e 1964 koye on ɗon nokku kono ko caggal cangol ngol gongol ɗon ngol wonande anduɓe nokku o. 1965 ko funnague cangol ngol waɗa e tawtorede ceerno Boyinaji kañumne lawol mum gadanol. ceerno Mouhamadou Saydou Ba ardimo dental ngal ha nde rutoto e joomiko e 1980. tuggi nden fewde hande ko ceerno Ahmadou Tidiane Ba ko kañum ardi Daka Medina Gounass. 1980 fewde 2022 nde ɗo hitande duuɓi 42 hikka Daka so wiyama waɗani ko lawol gotol wiyete hitande 2020. hay ndenne Daka waɗi tawde kay daɗɗi heddoto noon ko jooɗaki balɗe 10 ɗum rewno ɗon ko ñaw coronavirus ngu. sabi Allah señiri dokke mum Mouhamadou cuɓaɗo so jaati mum komo wulde jiime hoore mum kaawi sijjiɗaɗo Mouhammada. ya Allah juule nulaaɗo fof yo hisnu Ahmadou ɓurɗo fof aleɓe maako e ɓe suufo wondiɓe annabi Ahmada. yo Allah juule nulaaɗo mum yo hisnu Ahmadou ɓurɗo mum aleɓe maako e ɓe suufo wondiɓe annabi Ahmada.